En puɗɗirima e indigeno mbo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamandi mum on woni jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indigeno lamɗo lamminɗo kala lamɗo en juule mouhammad sallllahu taala alih wa sallam ɓurnaɗo e windere koddunulaɓe e timmode annabaɓe ɓiɓɓe fulɓe yewtannoɓe hanki ɓiɓɓe fulɓe yewtoɓe hannde ɓiɓɓe fulɓe yewtoyteɓe janggo en calmini gendiyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yettitare cofoji hanki jaale janggo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe machallah weltare e weytare ndo Allah rokki en fartangue hannde Allah ardi huccidde ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV caggal ɗum en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna en jetti kadi calɗi Pindi TV mawɓe ɓe fof en calminiɓe ko ala e faltor dendagal kadi beltortoɗo Pindi TV a salminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe sikki ala en garti hannde e émission men juddu jeeri ɓe mbi juddu jeeri ɓe mbi juddu teeru sikko juddu jeeri juddu teeru juddu waalo machallah hannde noon enen kucciti e denɗam ñang-ñango ala no mbatten tan so wona woppudem o présenté hoore makko e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV assalamu aleykum kala yeeɓiyanke Pindi TV bismade lamɗo mum de ɗum ko hunde hannde sikki ala jeng so noddi ñang-ñango ko hunde fonde wonde Allah jarama Oumou Dieng min jetti Allah min jettima kadi no mbiɗa ni en calmini kala yeeɓiyanke Pindi TV jeeɓo ene duunde babaɗamade kala tawateɗo kadi e johli jeeɗiɗi e nder Fouta Kumbalu Mamadou Beleldi wonini amen weltare mawde arde ɗo e bismede émission men juddu jeeri mi juurimam nawlum tanam bandiraɓe sehilaɓe junggo men ñaam o ko Dieynaba machallah juddu teeru Dieynaba Diallo assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama mi salmini mawɗo galle o on jarama tigi rigui machallah ala no batten so wona naten tan direct e yewtere nde haadi ɗum ɗon ndeysan enen duuno hannde musidɗo men Yerel Ka omo fonno tawtorede jonde nde hannde enen duuno mum sankira Mawnik waddi en duunim bandiraɓe fof dendagal bandiraɓe wonɓe e caɗele e haajuji ɓitten enen ñaagui jomiraɗo ndo Allah rokkat yaajede nde tawno so jaam ala jaama juulitaki yo Allah waɗan yimɓe fof jaam e dendagal julɓe ɗo goni fof yo Allah waɗa jaam waddi musidɗo tedduɗo Seydi Niang mi fuɗɗiro e ma hannde noon yewtere men jiɗɗen yewtude internet en garta noon hannde nafoore kono garten hannde e loruji gonɗi heen bonande wadde hannde cuktiɗen e yewtere men bonande gonɗo e internet Seydi Niang holno jiiruɗa hannde réseaux sociaux ɗiɗo ko ina waɗi gandanɗa hoore ma cuklel toksel gandanɗa hoore ma ina yawran nelal kala ko nelɗa yettiyot ɗon e ɗon cuklel ngel wiyete YouTube on kala ko nelɗama yettiyot kono ko heewani yiyeede fulɓe hannde nen yiye vidéo ji kala ɗo tolniɗa haalulaji gandanɗa hoore ma kantriɗɗi te gacci in gandano e ɓiɓɓe fulɓe ko gandanɗa hoore ma koye leñol gongol jiyanɗen ɗum hannde mbiyan ɗum hanani hannde nen hepto men holko saabi ɗum ɗon Allah jarama Oumou Dieng a namdima namdal bangal fayida te ko toɓɓere jojjude walla mbiyen d' actualité sikki ala min mbaɗa wiya ko tato jiiduɓe yumma dariɓe gam bonnude aduna o tato dariɓe gam wallude yiɗɓe bonnude woni holɓen woni Facebook woni YouTube woni WhatsApp kala jiɗɗo bonnude ene wawi bondir ɗon ko yawi e ko yacci selli sikki ala no mbiɗa joni joni ni ko cuhlel ngel ganduɗa gantinta e nulal ene woyno ene woyno nulet heeɗo toon yiɗi toon yahanma toon
sikki ala so woni moƴƴere nde ma rewe yimɓe ɓe aɗa wiya partager kono so woni bonande nde rek ene wawi ko kayre ene wawi taw kayre hoore mayre waɗata partager hoore mayre donc noon ko tato dariɓe gam bonnude monde o eɗen mbawi haalde ni moƴƴere nde ene woodi moƴƴere nde comme ko a yiiɗa hannde kaalen oton fannu garene négativité o impact mo waɗi hannde e nder société o e sikki ala moƴƴerde hannde enen gandi ko mbatten ko toon fayi pelle men fulɓe fof hen jokka kono hannde pour findinde koye men pindinen bandiraɓe yeeɓoɓe gandanɗa hoore ma yamni woni hen taw ganda inconvénient gonɗo hen walla taw hayso gandi in manque famde alay saago yonti pamnen bandiraɓe ɓe mi artanma ɗon tan sen kaali e négativité o woni bonande nde allah nde fof ummoto koye conscience manam jooɗade teela miijoji kewɗi ma gaare ma miijoji ɗi ganduɗa ɗi mbawa jibinde ko boni ɗum tagui ene yiiɗa e neɗɗo o kalto jooɗi wondude portable makko o wondude connexion mo deppi mum ene heewi doole gueɗel gotel o jogo arrière pensée sikkitade appareil photo nan ɗon sinap nan ɗon baɗona am walla goɗɗo nan ɗon mo jewtita e réseaux sociaux taw ganda ɗum intention mum faade ma wona intention moƴƴo wadde exposé noon bon walla mi wiya ɓornugal ngal ganduɗa wona descente ɗiɗon fof ene adde yimɓe alande mbima sakke ma no yiruma fof noon ɗafiranma holno ɓornirtuɗa tan neɗɗo o suusa tawdema réseaux sociaux wooda ko namdima so dabɓe yawim jool koye yaadu mum yeewi koye yaad gasi donc nak so yiyama tan ɓornugal ngal bon mi wawa wadde mi wawa kam joofade walla haalde directement ɓornu keleng leng so haala ñawi yo nande cellu jamdi yen jamdi de mbarma yofta so wayi noon tan bon so tawi neɗɗo o yima aɗa ɓorni ɓornugal man ngal ganduɗa ene yetti walla ɓornugal ganduɗa ko needi tigui noddata donc nak wonko suusa fandarade ma walla wonko suusa ɗumin rema te so tirama tirtama bonande nde walla mo caɗele ɗe ko an o yita ɗum noon ɗum ko go wasde jogade arrière pensée e wasde junnade miijo neɗɗo o alani mi wi confiance ko ganduɗa ko investissement mo gasata mais sa waɗimo investir e neɗɗo rek yo wot investissement o to haaɗi aɗa wawi hokkude mo confiance mo gonduɗa par ce que ko gueɗel ngel ganduɗa so ngel yeehi pour ngel arta weeɓata an joni saɗa joguino yam hoolade so tawi hol bonande mbaɗami tan hoolade nde eggi ala ko mbawmi wadde aduna hame artirane nde wawa hottude ɗum ko un deuxièmement wona hokkimo hoolade nde rek permission hunde foof wawa ɗum fawde dow hoore ma walla mbawa ɗum jamandemo ɗum ene jeeya ko bonni ɗum noon deuxièmement ko wadde excès abusif quoi alandi habe kewiide tout excès nuisible kala ko ɓurti rufat ñallude walde e téléphone mboɗo jogui sehlam goto omo heewi wiide bon voilà koyngal so ñallinani wallinani ma yabbu ko merci donc no ɗum ko caɗele donc on sehilaɓe ma ƴetti ɗum koye taniraɓe mumen ƴetti ɗum ɗon taniraɓe mbi so koyngal ñallinani wallinani hay ko yabbo wona tuppere gasi voilà donc nak ɗum noon ne jeeya hen quoi ko ganduɗa kala kaɗa waɗa e aduna yo wotto haydi yo wotto haaɗi hay jangde ene moƴƴi jangde hoore mum ne moƴƴi mais jangde ɓurtude ene yaha ha damma perte ɗum e mo waɗa donc nak ko hunƴude hen walla mbiyen bon voilà ko wonde hen taw gandi anda oɗon danger jomum jogoɗo compte Facebook taw gonda bon voilà mi wonma joni mi bonna compte o joni taw gonda kala ko mbawɗa wadde nder compte he walla kala privé ma min taw mboɗo andanma ɗum ɗon donc ko nadde hen wadde hen plongé taw anda bon caɗele ɗe walla bonande to haaɗi donc min e yiyandam seeɗa som nani haala ma mbiɗa jangde ɓurtudi hay ɗum moƴƴani firti kala ko heewi rufat kala ko heewi ene hasidi ruufo quoi donc tout excès nuisible hay ko wiyete yarde sangarena walla jayde cigarette ni so tawi tan jomum ene haydo walla holto hannata ɗum ɗon ene wawi wasa addana ɗum caɗele certes moƴƴani certes tout excès nuisible nofur bondudo tottuma Allah mi mbima nofur bondudo tottuma fumez nuit gravement votre santé mais sangaro in moƴƴi hay sik seeɗo non en moƴƴi mais diine mumen harminani ɗum non hay ɓen moƴƴinani ɗum non eɓe diine mumen ala woni ɓe ganduɗa diine mumen harminani an musulman o ala droit wadde ɗum non an diine ma ne harmini ɗum catégoriquement ala ni hay ombogel ngel memde ɗum non mais ɓe mbima ɓe diine mumen moƴƴiri ɓe alandi ɓuuri bonde hen tan ko yarde ha manel nde ne waɗa caɗele bonde mais so jomum yarani ko heewi hen wawa waɗoyde bonande
ko o ton aspect nawɗum wona religieuse o nawɗum quoi mais ko hunjude hen ay yaroɓe wiiteɓe ko bonɗine ko piyak tan par ce que kangaɗo anda Allah konen andi galle baɗɗo dawade donc sa neɗɗo waɗe yerde hay hankiɗo e beddon tawat yiyani ko huɗi tan machallah haaluma yooɗi feewi famam mi ɓeydanma hen seeɗa tan handi ken jogui portable internet hotto waɗa créé holno mbawɗa wadde ha uddita téléphone ma kala ko jiɗɗa hutorade hen kutorɗa ɗum wadde wonɗo ummi yette ma ko nelduɗa foof keɓa ɗum ko keɓta ko wonɗo ummi wonɗo fayi ha yetto e ma ɗum ɗon foof aɗa foti ɗum accudake par ce que neɗɗo he wadde hunde téléphone mum wima sa paari waɗ supprimé foof mbaɗa supprimé cikka gasi taw in heddi ɗum saabi in sale ƴetta téléphone mbo kesɗa ha kutoriɗa wo rokkir ɗum par ce que neɗɗo ɗo wela nadde ina wawi ɗon nadde hande rende téléphone mum woni wiyoɓe mataw somani jaam kono mbimka ala neɗɗo hunde foof ko vie privé ma neɗɗo wonko ndenduɗa yimɓe wonko jeeyanɗa hoore ma hayso ko ala ko gandanɗa hoore ma kaɗa suuɗo hunde foof wonko neɗɗo jeeyana hoore mum rutti kedi hande téléphone aji ɗi audio ɗi woni whatsapp mbaɗat créé bitaɗo whatsapp mix ay hande supprimé pour tout mbatteno hande woni hen téléphone ay sa welama sa neldi neɗɗo audio mbaɗa supprimé pour tout cikka gase mum taw nen hedde mum ɗum ɗon foof yo yimɓe nden te ɗum ɗon joni yimɓe foof mbaɗi ɗum installé wasi nde wadde ka anda ɗo fewna a anda ɗo ummi hakkidi hen ɓuri wadde gartam par ce que jogor ko addandem in heewi woni mbaɗanoɗo expliqué mbaɗɗo créé o Facebook o whatsapp ha yeyti yaltinimɗo hen kanko oɗo saaha joni firti ko yimɓe mbaɗani respecté donné ji yimɓe privé exactement wadde wonko ɓalwi hen yo yimɓe ndento no feewi par ce que téléphone waɗa hen haajuma sa joguima ko liggotoɗa liggo hen kedi photo ji woni hen gueɗe gandanɗa hoore ma ha abadan iwta kedi enen poti haalde e audio ji janen batte partagé ɗum koye Dieynaba garɗam Dieynaba namdotomani hande mi anda ko kamɓe worɓe ɓe mi anda ko rewɓe ɓe audio ji mo kaldanɗa privé e gondiɗo ma pina jiiya audio o saro hande onon rewɓe on jooɗot onon mbiyat copain jafɗon e konngol ngol neldumon audio onon partnero kaari mbeɗen yaade mum kaari mbeɗen andi ɗum mbeɗa andi ɗum joɗɗa e hakkude sehilaɓe maɗa heeɗo audio bel ɗum in foti wonde gorko kedi nen hollir mbeɗa yaade Dieynaba neldodiron audio jooɗo ser sehilaɓe mum in heeɗo audio ji ɗum ɗon ko faar walla ko holɗum bel in foti wonde jaad a jarama ɗum ɗo mo wona lawol par ce que vie privée ko vie privé ma ala droit aɗa jooɗe sehilaɓe ma aɗa jitta audio ji ma aɗa ɗum partage non aɗa heeɗo ɗum par ce que hande a yiyat goto wima ko sehil ma jagga o ko sehilam taw o wona sehil ma o yidani ma ko yidɗo bonande ma jetta audio ji ma aɗa hetto e banggue makko joni kanko so gayni o yi audio o majjani o jettot audio o waɗa ɗum partagé par ce que o yiɗi bonnande ma pour ɓen ganda oɗo ko ni o watta walla ni te no wiyete kadi yimɓe ɓe foof koɓe watta ko hay goto wiyat haalata ɗum ɗon tahi discret no moƴƴi e somi faami ko jiɗɗa ko wiide neɗɗo ina jogo bonande taw haalta ɗum in lijjit bonande janan ɗum ɗon c'est pas normal bel neɗɗo kadi so suuri hoore mum ɓurani ɓuuri mais joni kamɓe ɓen waɗat gistal ɓen waɗa ɗum gistal jafode kam e ɗum ɗo école en jiiɗi ko hollirde ne mbayi joni mbiɗa wiyata ay oɗe ko copain o waɗi kam envoyé message o joni mi waɗa dal mais e banggal vidéo ji aɗa yi rew debbe gorko jaltiɗe ha gaccidir chantage o ɓuuri hewde to e banggue worɓe ɓe mi feera yiide ɗo photo gorko waɗa publié par ce que ina waɗi won hen gueɗe an debbo tan heewi waɗede noon holko saabi ɗum par ce que sukaɓe haalde am huccite o kalda kanko wonan ɗo worɓe sukaɓe worɓe ɓe waɗanma chantage onon worɓe ɓe onon on waɗat sukaɓe ɓe chantage te ça c'est pas normal
hande ada wonde debbo nangu o ko miñam ko mbaddon fof yo haad onon dido mais ala hande sa yidi dañde suko debbo a wawa dañde mo tan a jettat vidéo ji makko ou bien audio ji makko biya ala wada dum ta sare c'est pas normal dum don non ko ono wattu wona ferade kongol ma quoi o wi ko sa yidi hebde mo hebani mo etta vidéo ji makko e photo ji makko pusa donc nak an ke ka kebdo mo tada jogi vidéo je jogi photo ji ka kebdo si ma hebani mais ya ma hebani ala tan jira photo mun walla vidéo mun in bori walla yo alandi in nande gong non wona gong merci alandi ko won problème mi hala fof gedel gorel kadi ene jeya hen debbo ne wadi faible debbo ne wadi faible ene wadi faible kadi wona e moment de faiblesse gorko foti wadde profiter alandi bado venger ko bado venger rek minen gonduno ko wone makko a ha z ko min waddume makko woni kala ko ɓorni yumma ko anda kala fado mo ɓorni yumma ko anda ba makko anda kala ko wawi sakkudemo e aduna ko min pina jour gol mbiya min mi jibina ƴeewa ɓurɗo wonde sehlam ɓattidemi tega ɗum saram so mboɗo ko woodi ko moftanomami ɓerde mom so ɓami jomum hay goto anda rutto yaltide sehil ma ɓerde so ɓami jomum so tawi bon voilà mo miijaani mais est ce que ɗon jignaɓe yo Allah yaafam potimɓe wiide mbaɗan raté éducation ma non parce que jaltiɗo e ɓinguel ma goppa an fof yo waɗan ɗum ɓinguel ma par ce que en jiiɗen yummiraɓe nden hayso neɗɗo ari salmindem warga sukar mbiyatma mi sohlani gorko tottuma ɗum mi faami ko jiɗɗa haalde o éducation de base o hannde jamanu yetti ɗon sa addi haalis jignaɓema namnoma hol ƴettuɗa haalis o il faut kalaka laaɓi pourquoi an gorko fof jogonɗa ɗum jomum surtout kadi onon gon jeune uji onon gon sukaɓe respect faade jinnaɓe wona wonde ɓe matérialiste walla haalis wadde gouverné ɓerde mabɓe haqqillaji mabɓe wona ronde hannde so addi kalis walla o ɓornima hunde yumma ko wimo holto itti ɗum noon ene wawi famɗinamo e mbaadi walla famɗinamo e haqqilantagal par ce que mbi hannde kala liggey mo gorko wawi liggade debbo ne wawi liggade ɗum donc so tawi debbo addi kalis namdama holto itti ɗum donc voilà ɗon c'est contradictoire woni hen aɗa andi ɓinguel ma liggaki an yoɓnat ɗum in jangga liggaki haalis wadde so addi hunde hol ƴetti ɗum ala hankkadi ne natti namdede par ce que jahowo tan ha addi ha on wonti joom haqqille kalto waynade kanko nanni hoore makko te photoji vidéo ji mo wer mi haali ɗum nane ko wasde jogade arrière pensée mais bel ɗum watta contrôlé par ce que e banggal internet o ina waɗi phase gandanɗa hoore ma e oɗo cuɓo ɓinguel ma aɗa wawi hen wadde contrôlé parental so yawti parental o jomum natat ɗo weela mais an sa waɗi contrôlé limite ɗo ɓinguel ma foti ɗo nadde ɗon wawa yaltude ɗon pourquoi jinnaɓe ganda walla jangdeji ɗi jarani noon walla koko mbad démissionné law e éducation ɓiɓɓe ko gueɗe ɗiɗi mbawi addu ɗum bewre ɓurtude saabo mbasa jogade contrôle makko alani neɗɗo holno bewnirta ɓiho samolina hankkadi ne wontata ɗon kulol hayso yiiɗi waylude mbaadi makko wawa ɗum ko 1 deuxièmement ko welsinare ene saabo jomum waɗa ko welata taw ganduɗa wawa jogade mum contrôle troisièmement ko hulɓinide ɗum ha ɓurta taw kañum en yefotoje zelani sinap zelani en goni place walla exactement ye guiɗa mum nana plage walla guiɗa mum nana banggue goɗo kañum pour kanko yaltoɓe hankkadi koko pusi dakaru kanko noon so yalti o hankkadi ne o anda ɓen holto kaɗanno y a des limites y a des barrières kanko mo il se plonge alani mboɗo heewi wiide mo wawa ndiyam yo haade poholam so haade poholam tan ma wod ko tawan ɗum hen mais yo gasi walla ɓalew hol yahoɓe ha nder taw haydara wawa hebde ɗumen ɗeɗon vague uji mais hol waɗoɓe avancé seeɗe ndem ɓurta ɗumen becce ko musiba narullahi donc nak ko toon woni phénoméne o ko toon woni phénoménal o aɗen ɗon a memi to welim ay mi artanma rek wiite ko almudagal biyaɗo ina itte hannde gon min woni bangguiɗo almudagal welim saabu hannde ɓi joom barko e ɓi basɗo fof so naati almudagal a andata a arat jignaɓe ma ina jogui ko gasata sa yettime ceerno tottuma pot wima yeloy a faami yeloy on ɗon noon so jomum yalti in jangguin ɗum hunde fof e aduna
pewta andat ko neɗɗo comme no yimɓe woni hen gueɗe funtata ɗum andat aduna ɗon ko formation mi wiyani noon taw yahoɓe mbaɗa contrôlé n' importe quelle heure addanam naggam waɗnam naggam ala mais cuhlel yaltata nagal seeɗa jangga aduna ina moƴƴi eyyi won fannuji keddiɗi no waɗirte en jaɓani mais won fannu enen jaabi par ce que cuhlel ɓerde mum foti ko fuseede te ƴewta hay cuhlel ngu ɓerde mum edi alquran sa ƴeewi hay banggal jangde ɗon ɓurat cuhlel ngel ɗon hakkille e que janggat ko ɓurat yawde nande eyyi somo arteten ko haali ko fof ha hande ko rewde jooɗi min noon hande jeeyna worɓe holko mbaɗi rewɓe tan mbaɗata mar worɓe ngala kañumen ko mbaɗata kamɓe ko boni fof ko kamɓe hande ko boni fof ko ayi ko heyno le mois passé yimɓe ɓe wonnoɗo sukaɓe sukaɓe mo waɗi ɗum kuliye wona o goto waɗi ɗum kuliye mais rewɓe jaano nden nden worɓe kamɓe minen fof ko debbo e gorko kamɓe yaano ɓen woni ɗon ɓe waɗi fof ko ɓen weli ɓe waɗi fof tout onon worɓe ummi koye worɓe eyyi mbaɗi heeɗimo par ce que onon son dañani e debbo haydara tan fof mbiyon o waɗa ɗum non mais est ce que yanoɓe ha ƴetti suudu dañani haydara kedi yano wondi suudu wutor est ce que ɓen dañani haydara alandi aɗa andi debbo newnini gorko tan ɗo tawa ɗum nder suudu mum ha ɓoori ha laaɓi ha photo jalti hen ha naata internet ɗon tan sukaɓe joni hakkille mabɓe ko ɗum ɗo woni no wiyete kadi par ce que téléji ɗi dieynab mi walluma téléji ɗi hannde ko witeno ko moins de 12 ans moins de 18 ans 16 ans ɗum ɗon fof natti woodi vraiment par ce que net o ɗum ɗon tawi par ce que joni wargoji film uji woni hen gueɗi ko kalɗa o ha joni ko toon caɗele fof ko ɗiɗo portable caɗele fof internet internet no walle wone fannu alandi mi wimanani ɗum wiyre wadde exploité abusivement quoi hunjude hen ɗum ne jeeya hen de ɓe ganduɗa a rendani mon diine on jiidani éducation jeeya ɗumene dans des montage ɗe ganduɗa bon voilà hande technologie no waɗi avancé ɓiɓe tubkoɓe a yiita ɗumene Facebook kanko wona gollina wiɓe exactement montage uji ɗi ngala hay nokku dans des clips les américains jeeyaɓe clip aji taw ko ɓornugal bongal taw kadi bon voilà ko rapprochement mo gonɗa ala hay nokku an pour kamɓe donc réalité wonɗon pour kamɓe alandi mi wima debbo ne waɗi faible non ko nak wasde wadde profité faiblesse mabɓe pour wadde ɓe anéantir wona hunde fonde wonde firtidal debbo ko miskine tan merci miskine kamɓe noon komin jiyata ko ganduɗa ko vécu won noon quoi wonɓe dewriɓe ene mbaɗa copier kamɓe wonɓe Dakar ɓe ɓeɗo kamɓe wonɓe Dakar ɓe haaɓe mbaɗa copier wonɓe Paris hande c'est quand même hokkuma exemple woɗo concrète ɓe jolniɗo poseraji haɓɓu ɗum quoi haɓɓude wutteji mumen wadde kileraji pamɗuɗi ɗo e Dakar fatta toon paye mami de toon paye mami wadde abima mo gonɗa respect ala hen sa wiyama an gorko sa wiyama ko miña yaharɗo a weltata hen ɓerdema ɓuɓata hen ɗum ko ɗum ɗo alani to mbaɗ ɗum copier mais onon cris crossage e d' accord alani to mbaɗ ɗum copier ko les filles parisiennes ko toon mbaɗ ɗum copier ɓe toon mbaɗa copier mabɓe kamɓe mbaɗa copier ɓeɗon hande sa darine korke y a une manière ɓornade ɗon bon voilà ko no wiyre mi wiyata samdoruji bon voilà walla vendredi sa jiiya neɗɗo ɓorno wutti timmuɗo wima ko vendredi elle aljuma wutti timmuɗo foti ɓorne exactement an haali haala ka hol fularuji mo ɓorno ɗo ɗum fof wadde diffusé leurs images alandi kadi image ko hunde ganduɗa ene heewi doole safi foro safani foro to beele alandi ya ou e comment et quand holto poɗɗa wadde ɗum e holno poɗɗa wadde ɗum e holɓe poɗɗa wadde ɗum aussi quoi nane o haali ɗo konngol waɗi très important woni holɗum joddoɗa e yimɓe cikka koɓe sehile ma ɗum noon quoi donc nak sirlu wona to heeɓa fof sacte te neɗɗo fof kadi ne foti jogade partie sombre mo ganduɗa ko ɗum ɗo an tan jiyan ɗum hoorema ha aduna firto ala mo kuccita kalna ɗum quoi parce que imperfection ko oɗon banggue heedi woni déception wonɗo hoolare wonno exactement donc hoolare bonta taw jam fo tawa neɗɗo mo jam fo ganduɗo mo kadi on tan way jam fadema
mo kolinda o kanko ran way jam faadema donc ittude fof ko kamo fof gise do bolol ko mojjer yoba don bonande jeng sa itti fof hokkimo kaldo yehi o yaara fof donc nak ko moitié no bima mi nani sa wada investir rek yo wot ko keddanda hoorema jango jambare no internet o hay so bonni kambe habe jeya ko dumini yettude vécu mum fof wala vie mum privé fof mbala dum dans un portable donc portable no way sambe filmé mu jangan anda hay darta wado pullu gotan ar jomumen ngone wadde jom cokkas pour yo hal won filmé taw andata ni ko film merci beaucoup wala hal won hen kongi kantirinde don e don jiya yimbe fof baddum statut yimbe fof kollirdum te enen hande woni hen in jaran dumen wartade parce que ganda dum kon non holko wadni dumen dum e ganda e kolla joni garten hadi dum don enen bada souhaiter joyeux anniversaire que musidɗo men tedduɗo on woni Siré Sow jom suud makko wiyete ko Ramata An Sow guiɗo wa salminama aɗa wiye joyeux anniversaire ndeysan ko fansumen gorkeɗe neɗɗo men moƴƴo gonɗo to Louga ndeysan Sow indutte jomum kankane enen ñaagi jomiraɗo yo Allah yurmum yaafom ndeysan bammak wi toujours onon koye ñemtinde calminalam e ko wayno toujours ndeysan ewa yo Allah yurmum yaafom yalla harnum aljanna yalla wanba e do wanno maybe malaɓe yurmende Allah kedi yo tello e makko e en calmini kedi tata Layla en tawtara yewterde Dawda Moussa Dia salminama ha woni tigi rigi enon ɓeyde duwaw yo ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓeyde duwaw kaw Abou Samba Diop dendangal yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV beltanam on jewni amen noon kono minenne min jewni mon téléphone aji mon e goƴaji mon fof machallah minen tin yo Allah waɗan mon moƴƴere hande noon ñangñango mi yiɗan mbaɗon mandaka execo manda kanko gagnima min dal ɓe jogui ko musim par ce que min moom yimɓe gande ƴiƴamam comme jingunowo rewɓe tan joni noon mi accuma ko mbasirtoɗa bandiraɓe e ko mbayindirta e yeɓiyankoɓe jenga jarama no fewi wonini amen weltare kadi joɗade ɗo e haaldude mabɓe walla yehurdeɓe sa neɗɗo wajama rek o waajire ko ɓeyduno jaggude walla wiyama tinno rek ko ɓeyduno tinnare portable ɗe walla internet o ene jeeya ko ganduɗa hande mboɗo wawi wiide bon c'est indépendant bon voilà ko ganduɗa impérativement eɗen pour ɗum hutorade guilay crédit appel aji men guilay déplace uji men guilay jeygu men e fofof men bon voilà communication men e gasi ko kañum ko hen jeeya quoi mais no mbimami nanni mo wawa ndiyam yo haade pohlam wasa wadde ɗon dépassé par ce que dépassé ɗo tan musiba arata hen te kadi kalkara waɗa e aduna hay so wona internet sa jogo arrière pensée parce que François Rabelais wima ko science sans conscience n'est ko ruine de l'âme donc nak so tawi ada fewjo hunde nde a wadirande haqqilantagal kewgal ma wor ko jibini te ko hay entreprise wala bon ane hoore mani so tawi a jotta ko jammaran mijoda dum do ko bannomi hande der journée ko ni nyencuji mum ko ni wala jibinani ni ko jogor jibinode ho mojjani donc ene wawi jibinande ma ko ganduda ko nimsa wonata wala ko ganduda bonne image ma kalto bawda jodade aduna hangade ni valeur ma wonani hay buddidi guine tu vois donc nak ko tinnare bon wattude haqqilantagal kewgal par ce que mawdo ko kanko wontara ko tuho ko kanko wontara mawdo te ko ganduda do ene yejjide mojjere ne weebi mais ko bonande de kalde jomum kuccirema ndarma donc en bay dum siftorde donc nak wonde suha ta wonde mawdo min hande mbode hersa so mi yi certaine foroje jomum poro mbadum Facebook taw so debbo te odo miija e maw jibinoyi be jibinte be ma jibinoyi wiye mamma neni ko kanyum formum wondo tan wori ganduda cumci ganduda wadani respectable worbe la majeure partie so wona bon voilà rew worbe abiribe mabbe be ala ne wori worbe abiribe mabbe bornotobe bawu merci donc be don worbe nak merci bon o mande ko kala mo ñan fo bi te Chris Korosuji cakkalaaji tulmat ha o merci dum woni ñan fo ko kalda me mako ene wadi worbe be gonda ngabiri koy ndewa ngu njafo don hame ko ngongol be don non en bay wade certain turigaaji woni forode certain foroje mbaddi dum en mais tan ko dari do so wiama gorko rek hol inde nde holko halata je o hormo holko halata donc nak
goragu timminta dum ko darnude hoore mum walla forade c'est très bien wadde divertir yimɓe ganda holko gonda e dow majum toujours min mbiyam enen fulɓe ñan fof enen mbi ken añaaɓe gon est ce que jarani enen ne jottuɗen eyyi ko noon tigui ɗo ndewten mbaydiren bandiraɓe ko mbiten ko rek ƴewtuɗen koye men yimɓe añaaɓe kala mbo yiiɗa sande ma jibin candeliɗo mbo yiiɗa sande Fouta fof Dieynaba mbaydira e bandiraɓe nde tawno waxto poñi men machallah jeng yewtere nde waɗi fayda à la prochaine